kubaruji nder yontere. Kubaruji nder yontere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu sakiraɓe wondinɗiraɓe on gettama e wondugo e amin kikiɗere nde no gase joynayi hara miraru hitande ujunere temeɗɗe nayyi capanɗe tati e joynayi hijira annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e non bo ko fondete be sappo e joweɗiɗi lewru bowte hitande ujunere ɗiɗi sappo e joweɗiɗi nder yontere nde ɗuɗɓe ƴami ha ko larani wato e kubaruji e non bo hirde wende kadi labdi laylaytol e non bo cukle goɗɗe accayam kadi amma hande kikiɗere nde miɗo wondi e moɗon no gam waddango on no kubaruji nder yontere hawtade e modibbo Arabo Bala Shoaibou Gambo e non bo Amadou Baba Aboubakar daga Garwa sobiraɓe on jaɓɓama ha wakkatire nde nda ko e kubaruji komin taskani on no o kikiɗere ndeɗo. ha leddi Angola ɓawo duuɓi ɗuɗɗi ko o wonno ha ardungal leddi ndi Eduardo dos Santos accani Joao Lourenço ardungal leddi ndi amma nder ñalɗe seɗɗa tan hakkunde maɓɓe laati ɗum yiite e taamu en paman nder kubaruji ɗi. Jérusalem berniwol ngol hakkunde Palestine e leddi Israila ɗum wartina ɗum hunde famarde. Donald Trump horejo leddi America andini berniwol ngol wartirama laamode leddi Israila e non ɗum man fottanayi derke en taweteɓe ha Gaza, Bethlehem e nokkuje goɗɗe non bo ɗum ummini billaji masine en paman be boliɗe Amadou Baba Aboubakar journaliste international ha nder kikiɗere ndeɗo. New Star Douala hosi jalorgal do UMS de Lum ɗo ha pijirle ragareje ñalade sappo lewru bowteɗo ha kawgel leddi Cameroun do giɗɗe biyeteɗo Paul Biya horejo leddi ndi e ha ragare kubaruji ɗi on keɗitan modibbo Arabo Bala dow dosɗe ɗemgal fulfulde kikiɗere nde sobiraɓe on jaɓɓama ha kubaruji nder yontere joɗe boɗɗum. Kubaruji nder yontere. Kubaruji nder yontere. On jarama miɗo yela kadi kikiɗere nde Amadou Baba Aboubakar o tawe gal Garwa to diwal woyla leddi Cameroun. Amadou Baba Aboubakar hande dew sappo e joweɗiɗi lewru bowteɗo miɗo numa Garwa lamorde diwal woyla ɗon nder jam. Assalamu alaikum Amadou Baba Aboubakar. Wa alaikum salam wa rahmatullah Rufa'u Muhammadu an be heɗitoɓe meɗen nder kubaruji nder yontere mi jaɓɓi on ha berniwol Garwa be kikiɗere alaɗɗo kad berniwol Garwa ban berniji luttuɗi ngol ɗon de'i ngol ɗon nder pawneji magol en andi en ɗon nder ragare hitande ban wakkatire nde ɗo berniji pat ɗiɗo pawne ɗiɗo mbo'itine kan non berniwol Garwa ban wakkatire nde ɗo toni aɗo wanca nder magol jakoma be kikiɗe Rufa'u Muhammadu a nesan wigo aɗon nder berniji mawɗi masin ha duniyaru ni ka wala seko pangol berniwol Garwa ngol lattake nder berniji mawɗi ha nder duniyaru Rufa'u Muhammadu. Yow Amadou Baba Aboubakar bana mbiɗa ni Garwa laati ɗum gallure cembinde masine nder lesɗe duniyaru fuu e non bo nder leddi Cameroun en puɗɗira kubaruji meɗen be leddi Afrika cakari wato ha RCA ɗo en ɗon bolwa haala horugo ɓiɓɓe leddi Sudan ha lesɗe maɓɓe ɗum majum fuɗɗi daga ñalade mawbare ɗo ha gallure Bambari ɗo majum ko waɗata
himɓe bakin no ujunere temeɗɗe jowi hani hoore ha leddi maɓɓe Sudan ɗo daga 12 lewru bowte majum ɗum fuɗɗi be wallinde kawtal lesɗe duniyaru suklani himɓe ñaaruɓe e non bo ardungal leddi Afrika cakari wato RCA ɓe ummatore dogginoɓe leddi Sudan daga hitande ujunere ɗiɗi e joweeɗiɗi ha wakkatire nde ɗum fuɗɗino ɓillaji kaɓe e ko nandi e majum. Kawtal lesɗe duniyaru ha wallinde muɗum e non bo ngam yidgo ɓe kota lesɗe maɓɓe hokki kala ko moye fu bakin dollarji 150 ɗi Amerika ko waɗata bakin ceede franc CFA boro 75 ngam bo fuɗɗugo ha to yotti ha leddi muɗum e nokkure nde muɗum. Hakkunde saare kita lesɗe duniyaru wi'etende CPI e non bo leddi Jordani ɗum laatay hunde wonde nder wakkatire nde ɓaawo gilla ko Umar El Bashir horejo leddi Sudan woylari waɗi gilla ha leddi ndi e non bo bana ko en andino daga hitande 2009 on Umar El Bashir saare kita lesɗe duniyaru ɗo tokka mo e non bo dungani kala lesɗe nder duniyaru ɗo fu ha o yehi fu nanga mo ngam bo ɓe njara mo ha saare kita amma ha ragare jumɗo leddi Jordani o yalɗiri ton ɓe cali nangugo mo e non bo ɗo man fotanayi Fatou Bensouda kiitowo ha nokkure nde to en ciftori bo leddi Chadi fu wanno non ha hitande 2011 e non bo hitande 2013 leddi Afrika fombinari kayum bo ha hitande 2015 e leddi Uganda ha hitande 2015 lesɗe ɗe fu maje ɗe cali nangugo Umar El Bashir ha wakkatire nde o waɗi gilla ha lesɗe ɗe. Fatou Bensouda hakkunde mako e lesɗe gonɗe ha saare kita lesɗe duniyaru ɗo wadda ɓillaji masinagal ko larani ɗereji ɗi tokketeɗi ɓurna majum fu ɗo tawe ɓiɓɓe lesɗe Afrika nder maɓɓe ɗo tawe Laurent Gbagbo mo leddi Côte d'Ivoire hawtade e jagorɗo mako mo suklanino derken ha wakkatire nde o ardani leddi ha liddi Angola bana komi wino on ha ko e kubaruji hakkunde Dos Santos Eduardo e Lorenzo Joao laatiɗo jotta horejo leddi ndi ɗum majum laatay hunde wonde hakkunde maɓɓe. Eduardo Dos Santos ɓawo wongo mako ha ardungal leddi ndi duuɓi ɗuɗɗi ha ragare jum ɓe ɗo gondi be Lorenzo Joao ha MPL ha ɗo majum o hokki mo o dara ha laamu e non bo o heɓi jalorgal cembingal ha wakkatire nde o waɗanno orgal o andini kuuɗe be soyde laaɓe ndam heɓugo ceede nder nyukkunde fu tammi ittego ha leddi ndi e nden ɗo majum nder nyalɗe seɗɗa tan ko bomi wiya asaweje seɗɗa ko waɗi ha ardungal leddi ndi ɓurna majum fu ɗum ɓadditinaɓe e non bo leñol ngol Eduardo Dos Santos on no mari ɓillaji hakkunde mako e maɓɓe ha ɗo en ɗo tawa Isabel Dos Santos debbo ɓurduɗo margo ceede nder rewɓe nder lesɗe Afrika ɗum ɓi Eduardo Dos Santos o majum ittama ha nokkure cembinde masine e non bo ɓadditinaɓe Eduardo Dos Santos woɓɓe ha ɗo Eduardo Dos Santos ɓillama ha ko larani kuuɗe mako ko ɗon no waɗa fodde ko o jippa laamu ɗum fu majum waylitama be Lorenzo Joao. ha ko larani maccukaku ko waɗete ha leddi Libya kawtal suklaningal ɗaɓɓiru nder lesɗe duniyaru ko en ɗo andi ɓurna majum fu ɓillanta lesɗe Afrika biyetengal Amnesty International ɓe majum tuumi lesɗe Europa ha kal ko larani ardungal lesɗe ɗe be hawtugo hunduko gotel ngam waddango ɓillaji ha ɓiɓɓe lesɗe Afrika yiɗɓe yahugo lesɗe Europa ha ɗo majum ɓe ɗon no tawe nder nyalaɗe caaliɗe ɗo fu ɗum sankiti nder jayɗe ɓe majum ɗo tawe nder maccukaku e nden bo ɓe cippe bana dabbaji
Amnesty International andini ɗum lesɗe Europa on no hawti hunduko be majum taweteɓe ha leddi Libya ngam bo ɓe cali maɓɓitidgo laabi ha derke'en ɓe nasta lesɗe Europa. ɓurna majum fu ɗum ɓiɓɓe lesɗe ɗe Afrika hirnangeri e non bo Afrika cakari bana leddi Cameroun, leddi Congo, Nigeria, Mali, Côte d'Ivoire, Niger e ko nandi e majum ɓe on tawete ha nokkure nde ko ngam nder nyalaɗe caaliɗe ɗo ardungal leddi Italia andini ɓe maɓɓitanno laabi ha nasugo leddi ndi ɗo be hitande 2018 ɓe tammi jaɓɓugo ko yahanta derke'en ɓe Afrika bakin capanɗe 18. ha leddi Congo démocratique ɗum andini welo tammi waɗugo ha nokkure nde ɗo be hitande 2018 en ɗo andi bo hitande majum na ɗum lebbi lutti amma ɗum nyalaɗe tan. Sababu man bo laati ummugo hitande 2015 wargo hitande 2017 ɗo ɗum ɗon nder ɓillaji nder leddi ndi ha ko larani cuɓol hoorejo leddi e non bo gallo funange mari be turtuɓe. Ndungu hitande 2017 demitirle fu waɗaka nder leddi cembindi bana RDC marndi bakin himɓe millionji 90 yahango 90 laatindi lesdi cembindi nder lesɗe duniyaru njajirka e ɗuɗugo ummatore bakin himɓe millionji 4 onno eggi nokkuje maɓɓe millionre e ujune temeɗɗe 7 ha hitande 2017 ɗo. ha ɗo man ɓurna majum fu ɗo nasta lesɗe goɗɗe bana leddi Congo Brazzaville, leddi Zambie e non bo leddi Angola ngam dalila ɓillaji doggiɓe daga leddi Sudan e leddi RCA ɓe majum wariɓe ha leddi Congo démocratique fu eggi ha nokkure nde ko yahanta ɓikkoy bakin 400 ɗon nder ɓilla ha ko larani nyaw ngure e ko nandi e majum. E non bo kawtal biyetengal UNICEF andini ceede ko ɓe keɓi ɗum geɓe 15 dow temerre ngam wallitidgo ɓe taweteɓe ha nokkuje ɗe. Leddi Congo be bakin lesɗe 9 kondi sendi keeri ɗon nder ɓillaji ngam bo jaɓɓugo ɓe nyaariɓe daga leddi majum. En ɗo tawe fahinno ha nder lesdi Congo démocratique bakin himɓe 19 maynama ha do'ugo motawa manga nyalade mawnde ɗo ha gallo funange lesdi majum. ha ɗo ko ɗum andini dalila do'ugo mota man laati ɗum wonnugo laabi ha nokkure nde e non bo ɗuɗɓe nawnama ha leddi Congo démocratique ɓurna majum fu gal diwal funange ɗo mari ɓillaji masin ha laabi muɗum e non bo doggudu motaji. 11 lewru silto hitande 2017 ɗo bakin himɓe 25 maynama ha do'ugo mota e non bo 9 lewru silto majum 11 maynama ɗum fu majum ha gal wakkere ndeɗo. Kubaruji nder yontere. Kubaruji nder yontere. Amadou Baba Aboubakar ɗo tawe ha Garwa en ɗo gondi nder kikiɗere nde ɗum kubaruji nder yontere. a yettama masin e wondugo e amin. Amadou Baba Aboubakar mi yiɗi en bolwa kikiɗere nde ha ko larani berniwol Jérusalem ko wartirama lamorde leddi Israila ɗum majum fottanayi ɗuɓɓe masin taweteɓe ha nokkure nde sakoma ɓiɓɓe Palestine ɗum man ha waddi ɓillaji nyalade mawnde ɗo ɓawo julugo derke'en holli suno maɓɓe e non bo ɗum waɗi mayarle hakkunde maɓɓe e sojen ɓe leddi Israila. Amadou Baba Aboubakar. nonnon Rufa'u Muhammadu lattago berniwol Jérusalem ɗum lamorde lesdi Israila ɗum latti ɗum hunde nawnde masin ha himɓe lesdi Palestine kad ha ɗum jañi kaɓe yende jum'are salide ban awi ɓawo nde ɓe jum'i ɓe gurti ɗum jañi kaɓe hakkunde soje en lesdi Israila be derke en ɓe lesdi Palestine ka soje en ɓe mbi ko watta himɓe 9,000 himɓe lesdi Palestine kamɓe on hande ɓe gurti ɓe ɗon jogi
ka'e be kuje goɗɗe ɓeɗo cakkina dow soje en wato ɓeɗo kolla dedei suno maɓɓe lattago berniwol Jérusalem ɗum latto ɗum lamorde lesdi Israila kadi kaɓe ɗo ɗe ngari ha nokkuje feere feere bana ha berniwol Jérusalem man bana ha tayre Gaza bana ha Cisjordanie bana ha Bethlehem kadi ha ɗum jañi hande war hoore ko watta himɓe nayo ɓiɓɓe lesdi Palestine mbarama ha kaɓe ɗeɗo woɓɓe feere bo ɓe ɗon jaha ɓe gimi maɓɓe ɓe hande bindiɗi ɓe bindi ha leppi ɓe ɗon bindi berniwol Jérusalem ngol lattoto e ngol tabitan ɗum lamorde lesdi Palestine. Rufa'u Mamadou. Yo Amadou Baba Aboubacar en poti en biya ɗum Donald Trump hoorejo leddi America on woni ha ɓaawo hunde ndena ngam bo Emmanuel Macron wino sanjugo nokkure nde wartira laamode leddi Israila ɗum tammi waɗugo ɓillaji masin ha ko larani narral hakkunde lesɗe ɗe ɗiɗi. Fakat Rufa'u Muhammadu ardiɗo lesdi America Donald Trump kañum on hande latti sababu de ko larani kaɓe ɗeɗo ban a wi ngam ɓawo nde o anditi berniwol Jérusalem o wi ɗum lattoto ɗum lamorde lesdi Israila anditol ngol o waɗino yende alarba jeegore lewru nduɗo ha o ewrino ardiɗo lesdi Palestine Mahmoud Abbas o matini ɗum o tammi eggingo ambassade lesdi America diga berniwol Tel Aviv o wartira ha berniwol Jérusalem wato wadgo non man ɗo ɗum andititgo berniwol ngol ɗo ɗum hokkititgo ngol lesdi Israila kad arab en ɓe lesdi Palestine kamɓe o ɓe kolli ɓe mbalati dow haala ka wala no wara Palestine kañum on hande mari berniwol Jérusalem kad ardiɓe lesɗe duniyaru ban a wi ha ɗo ardiɗo lesdi Faransa Emmanuel Macron kañum bo holli wato anditol ngol ɗum lattoto ɗum sababu waddugo fitina mapindiya masin ha duniyaru ngam en andi Emmanuel Macron ɓawde o yiidino ɓe wakilijo aranomo lesdi Israila biyeteɗo Benjamin Netanyahu o holli ɗum wato ta tokkita boliɗe Donald Trump ngam ɗum haɗan de'ende e jonde jam jakkoma famtotiral hakkunde lesɗe ɗeɗo lesdi Palestine be lesdi Israila majum en andi kaɓɓidal ɗungal masin ɓe ngaɗi dede ko larni haala de'ende nder majum bana kaɓɓidal ngal ɓe ngaɗi en mbiyata Camp David bana kaɓɓidal ngal Madrid koma kaɓɓidal ngal Oslo to paɗɗo wato laarugo heɓa ɓe famtotira ɓe cenda berniwol ngol ɗo lesdi Palestine ho areta lesdi Israila bo ho areta ngam ɗum kisna hande fitinaji ɓe kaɓe hakkunde lesɗe ɗeɗo. Rufa'u Muhammadu. To Amadou Baba Aboubacar ko limtuɗa ɗo fukadi wonan fahin be sembe na ɗum man fotay wona hunde ko timminta wato narral hakkunde lesɗe ɗe ɗiɗi na ngam gewte habdugo e narral ha nokkuje ɗe hande waɗi duuɓi ɗuɗɗi ko ɗum ɗo habda ɗum man laatay ɗum ragarejum na. To tema en potay en biya ɗum ragare dede ko larani haala de'ende hakkunde lesɗe ɗe Rufa'u ngam larugo lesɗe duniyaru mbalati ha dow piiloje muɗumen lesɗe man ɗe fuu maje ɗe kafti ngam heɓa ɗe lorna Donald Trump dede sarɗiwol ngol o hoyi ngam heɓa ɗum waɗa de'ende nder majum bana kawtal duniyaru suglanal ngal ko larani haala de'ende nder yeppre conseil de sécurité ɓe kawti baɗaɗe caalide ɗo ha New York ɓe mbi ha ɓe ndara haala man ko ngam lesdi America ka ha jota ɗo waafi ɓe mbi dikka ɓe acca dede sarɗiwol ɗo ngol wura lesdi Israila ɓe marna ɗum berniwol Jérusalem kawtal lesɗe Europa en mbiyata Union européenne kamɓe bo ɓawde ɓe giidino ɓe wakilijo aranomo lesdi Israila Benjamin Netanyahu on man nde timmini o gilla muɗum ha lesdi Faransa wakkati nde yiidino ɓe Emmanuel Macron en bolwino ɗum nane kadi o yiidino ɓe himɓe Union européenne kamɓe fu ɓe kolli ha jontani ɓe ɗon tabitini wato berniwol ngol ɗum mardi lesɗe ɗiɗi lesdi Israila be lesdi Palestine ka tema toni hande lesɗe ɗo ɗe kaftani kuugal ngal ɗo ban en ɗo kolla ɗe ɗon dari bar wakkati ɗe ɗo tema ɗum lornan Donald Trump man ɗo heɓa ɗum lora de'ende hakkunde lesɗe ɗeɗo en andi wato kaɓe ɗo ɗe neeɓi masin lural hakkunde lesɗe ɗo Rufa'u ɗum dillani ko watta duuɓi 19. Yowa Amadou Baba Aboubacar a yettama be kubaruji ɗi yaasi leddi kadi mi yiɗi en lorta ha leddi Cameroon en bolwa ha ko larani fukku New Star Douala hosi jalorgal do UMS de Lum be bire wore do mere ɗo majum ha nyalade nde pijirle ragareje gal ko larani kawgel lesdi Cameroon ha giɗɗe hoorejo lesdi biyeteɗo Paul Biya ha gallure Yaounde. Amadou Baba Aboubacar aɗo lortana en ha dow majum.
gotel be mere ɗo latti yarnol ngol New Star Douala yarni UMS Delum ha fijirde ragarere ko larani Coupe du Cameroun nde fiji alat salinde ɗo ha daldal fijirde Amadou Ahidjo a Yaoundé be tawego ardiɗo lesdi Paul Biya biyeteɗo Alen Nanju derkejo marɗo duuɓi no gas e tati mo New Star Douala kañum on hande loowi bure nde ɗo e bo hande ɗum lattake ɗum jaalorgal ha dow fijoɓe maɓɓe New Star Douala kamɓe ko i kofiru nduɗo kaɗen andi New Star Douala man hawtade be Edin Sport de la Lekki Rufawu kamɓe on hande tammi lattugo wakili en lesdi Cameroun ha pijirle e lesɗe Africa en andi hikka ɗo lesdi Cameroun tammi yerbugo équipe ji ɗiɗi nonnon na équipe ji nayyi banko wowa Coton Sport Garoua hawtade be équipe wa gonga feere ɓe keɓata yaltirgo ha pijirle ɗeɗo kada Edin Sport de la Lekki gal pijirle mawɗe en mbiyata Champions League ɓe tammi fottugo be fijoɓe ɓe lesdi Nigeria wiyete Plateau United gal ko larani pijirle ɗiɗaɓe en mbiyata Coupe de la CAF ɗon bo New Star Douala ɓe pottan be Deportivo Niefang ɗum fijoɓe ɓe lesdi Guinée Équatorial kar pijirle ɗeɗo ɗe tammi fuɗɗugo ha lewru ɗiɗawru mawri to jam hitande 2017 Rufa Mamadou en ɗon gelano équipe ji lesdi Cameroun Edin Sport de la Lekki New Star Douala ɓe keɓa jaalorgal ha pijirle ɗe. Yow Amadou Baba Aboubacar a yettama e kikiɗere nde miɗo wiyama barka e kikiɗere welde ñalade dewo enden bo barka ha taweteɓe to Garoua fuu. Mi yettima Rufa'u Muhammadu mi yetti kala keɗitoɓe kubaruji nder yontere mi yejjita yettugo Shuaibu Gambo kanko on hande sonotiri boliɗe meɗen diga Douala o hawtiɗe ha Garoua haɗo ka Rufa'u Muhammadu an be keɗitoɓe kubaruji nder yontere mi yelani on hirtungo wongo be kikiɗere alat. Wassalamu alaikum. Kubaruji nder yontere. Yowa ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo watanima hakkilo ɓe nani nder wakkatire nde Amadou Baba Aboubacar sobiraɓe on ɗo keƴita kubaruji nder yontere daga radio ne sait jamais e non bo fedde moɗon. Sakkiraɓe wondiɗiraɓe nda taskaram radio on ne sait jamais ñalade mawbare ko salasa e non bo ñalade alhamisa ko bo nasande dede jamdi 7 kikiɗe ɗum hirde welde ñalade dewo ko bo mi wiya alat ɗum kubaruji nder yontere. Adama andi darajaje fada ɗo Asia hande andi daraja fada lesdi Europe America mande ñalɗe ɗe tati ñalade mawbare e ñalade nasande dede jamdi 7 kikiɗe ɗum hirde welde non bo ñalade dewo ɗum kubaruji nder yontere dede jamdi 7 ha dow radio ne sait jamais min ɗo taskana on kuje ɗuɗɗe amma fodde nden kosi wakkati mon be ñalɗe ɗe tati ñalade mawbare ko mi wiya ñalade salasa dede jamdi 7 hirde welde ñalade nasande ko mi wiya ñalade alhamisa dede jamdi 7 hirde welde fahin ñalade dewu ko mi wiya ñalade alat ɗum kubaruji nder yontere keɓe application on ne sait jamais ha dow Play Store ko bo jahe ha dow lowri laylaytol www toɓɓere on ne sait jamais toɓɓere net. E non bo to wodi ko giɗɗon famugo ƴone ha ɓeydodiral 237 994 94 33 radio on ne sait jamais ɗum radio wa ngamen en fuu meɗen. Alari sondude lekki anduna mere ɗulun lara kubaruji duniya hande ɗum fada on ne sait jamais ɗum kamɓe mari fada man.
yowa ɗo ɗum wakkatire nde fitoɗem ngal fulfulde hawtade e modibbo Arabo Bala hande oɗo lortana en ha ko larani dosɗe ɗemgal fulfulde gal ko larani telal e non bo ɗuɗal wato ko mbiyeten singulier e pluriel ɗum majum ha ɗemgal fulfulde kuje ɗuɗɗe on sendirta hakkunde telal e non bo ɗuɗal. Modibbo Arabo Bala a jaɓɓama nda bolwiriga. Bismillahi rahmani rahim wa salatu wa salamu ala rasulillahi wa ba'd. Derraɓe am ɓe fedde meɗen Chatal Afrique Media ɓeɗo wiya on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓeɗo yelano kala goto fo hirtirgo jaam nder fedde men nde derraɓe watan ɓe hakkilo. En gejjitay hande en ɗon ñalawmare rabbirre nde mbiyeten dewo no gas e jeenayabre lewru haram sakkitindu hitande ujunere e temeɗɗe nayi e capantati e jeenayi hijira annabijo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam feflotirnde ɓe sappo e jeweeɗi ɗaɓre lewru bowte hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeɗɗi lewru sappo e ɗiɗi ragareru. Ngam mandirlaɓe en ɗon gondi ɓe jeyndiyanko en meɗen tedduɓe Rufawu Mouhammadou ɓinguel peetel hawtade ɓe Amadou Baba Aboubacar ɓe derlaɓe meɗen Hadja Hawiwe Yasmine e noon Amadou Sardawna e ko nandi e maɓɓe kadi ngam majum ngam weltoragoɓe hande jaygol men dow fulfulde en mbiyan hande en ɗon mari dosal pulfulal mbiyan ngal hande to ɓi adama ɗo wolwa konguɗi pulfuli ɗum ɗon mooɓi ko larani hande inde e kuugal e ko nandi e maaji ha kelme e ukkotoɗe nder tontotiral hakkunde maɗa ɓe goɗɗo en mbiyan ragare kongugol to lattake hande ɗon mari alkulal bi'etengal laamu la walla el bata a wi saɓɓulde keewal majum ɗon wiye noy ɗon wiye caɓɓulle saɓɓul en mbi konngol hempiɗiri ɓe laamu kala konngol kempiɗirgol ɓe laamu fuu to ha mbajjumagol kañum wiyete singulier a tawan pluriel muɗum wi'an hande eddante tan wi'e le ta a wi saɓɓulde sey itta feddirde deɗo ngata ha ɗon warta caɓɓulle kadi konnguɗi majum goni garanɗi bata a wi hande saɓɓulde keewal maje sey mbi'a caɓɓulle timmiran be le non ta a wi hande ɓolde en ɗo andi ɓolde ɗum ko mbiyeten martok hande pirɗum ɓolde keewal maje ɗe mbiyete ɓoole sey itten de ɗo garten tan e noon solde ɗum nonde sondu to ndu worundu ɗum wiye solde ɗuɗɗe man mbiyan ɗum coole e noon hande elde en mbiyan ɗum eele hande ɓi adama ko ɓernde eelanto elde to eele man ɗe ɗuuɗi en mbiyan ɗum eele e noon ñelde en mbiyan nde ñele to ɗe ɗuuɗi en mbiyan felde en mbiyan ɗum pele to ɗe ɗuuɗi en mbiyan silde colli piroji en mbiyan ɗum ciile to ɗe ɗuuɗi e noon hande fengelde ɗeɗel gonal ngel har wililde ribinore wililde to a ƴakki ribinore dibinore a tawan ɗon kattiningel ni gabbel ɗo mari ceggel kangel wiyete fengelde to ɗe ɗuɗɗe en mbiyan ɗum pengelle e noon wililde bo ɗum ɓi ribinore ƴakkande sakkina kayre woni wililde en tawan fengelde har muɗum e noon ta a wi wolde fulfulde a wi an pulfule non fengelde man a wi an pengelle wililde a wi an bilile fulfulde a wi an pulfule to ɗe ɗuuɗi kopitotoɗen ha ɗo en mbiyan kala hande to fulfulde ɗo wolwe kongugol lattake ragare magol laamu feddirde magol bo lattake de feddirde man kanjum wiyete demande ta a wi bana hande fulfulde deman ɗo sey ittande gartira ɗum warta pulfule e noon to ɗum nokkuje ɗum firi bo bata a wi hoggorde nokkure hande har jarele walla na'i moftoto en mbiyan kogorle e noon fomonde to ɗum firi nokkure pomole maayo a wi an pomole so ɗum timmira be le bata a wi hirsirde a wi an kirsirle nde ɗum nokkuje amma to a wi ɗum kirsirɗe hollan ɗum laɓe kirsirɗe non tamsirde nde mbi'eten boulangerie be français
tamsirde en mbiyan tamsirle nokkuje hande har mburu tamsete bana harɓe gaɗata pen ɓeɗon mbiya ɗum boulangerie ɗon wiye tamsirde e fulfulde ɗuɗɗe majum tamsirle e noon jooɗorde nokkuje nde yimɓe jooɗoto en mbiyan jooɗorle ɗuɗɗe e noon fijirde ɗum nokkure pijirle nokkuje en mbiyan bana jangande ɗo en mbiyan ɗum janganɗe ɗe kañum wiyatake le amma ba jangirde nde ɗum nokkure se mbiyan jangirle e noon jengelde bo se mbiyan jengelle ngam addiraɓe moƴƴiɓe men fiƴinaɓe wi'oɓe hande fulfulde nde ɗon mari dosgal ɗo woni régle grammatical to ni lattake hande konngol ragare magol lattake laamu feddirde magol lattake de sey deman wile wartire e warta le e noon ngam majum en mbito en ɗon bolira banni en ɗo andi mbattudi fulfulde nde wolwete nde laaɓan nde wolwete nde laaɓan nde laɓɓinte kadi ngam majum tokkago dosgal mare sey to ɓi adama ɗo janga ɗo fite dow mare e on gettama en beltanama ko ɗuuɗi hawtade be jeyndiyanko en men kadi sey to yaake goɗɗo meeti en tammi sifago hande dosɗe goɗɗe feere kanduɗe rewego bimana tokkego ngam fulfulde man nde sella on gettama on beltanama sehil mon derɗirawo moɗon pukarajo mon biyeteɗo Mouhammad Arabou Bala gonɗo ha berndol gawdere jangguinanɗo fulfulde e arabana ha college Hamdal Ben Rashid Ali Maktoum on gettama on beltanama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh so garbare hoɗama noddi pullo kodda Adam Aïsse alay Cheikh Marou o wuuri o nafi fulɓe o nafi mabuɓe o nafi sakkeɓe o nafi bambaɓe nenno garbare noddi Oumar Wele Samba Dondo Mali Dondo Malaɓe Dondo Pamaro hoore jajuru hunko jalawo jakalɓe hammadi mo yiɗa yiɗe janggo so janggo tawi ɗum walla naɗum baasi baña ngara wiiri bara bantineje baaba dongo ɗiɗa ngara baña ngara mbasa ngara wuro ngo e Demba Sar nde e dongo hula jam hiiri nenno fulɓe mbi ko tawaga ronaga fay so daña hawrata ɗum woni tawagal ngal so neɗɗo wuuri andaka so mayi ɓeydi majjude wa amin aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu Modibbo Arabou Bala a yettama e ko andinɗa min ha kikiɗere nde sobiraɓe on anda kadi bana ko Modibbo Arabou Bala siftinorta en ko nde ni nagam goɗɗo dañaɗo o pullo o ɓi pullo wona o andi ɗemgal fulfulde hani ɗum ɗemgal janguetegal hani e komoye fuu waɗa ɗaɓɓirrudo ɗemgal fulfulde ngam ngal woodi dosɗe magal ko ɗuuɗa hani kala neɗɗo fuu mo yiɗi wollugo ɗemgal ngal ɗaɓɓita janga anda noy on hani ngal wolwire Modibbo Arabou Bala a yettama nder kikiɗere nde seyontere warande fayntoɗa ceniɗo muyi en kawtan nder jawleru ndu ngam waddango ummatore nder lesɗe duniyaru fuu e kuje boɗɗe belɗe bana ɗeɗo yo sobiraɓe ha ɗo kubaruji nder yontere wari ragare mi yetti on fuu moɗon e watango amin hakkilo mi yejjitay Sadigu ha Mayo Darle e non bo kala onon heɗitoɓe ha wakkatire nde mi hofni on mi yetti on sey yontere warande to jawmirawo jaɓi hokki en bawɗe e bawal assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu